চেয়ারনাম ছিলেন মিনদিমা আন কারি বিসমিল্লাহ মায়ের জকু কুরি কো ইন্টারন্যাশনাল মিন চেয়ারম্যান সোন হাবি গিরো এ মুসিদ মেল আবলা গিরো এ জম গাল্লে হাবি এ মিন বি অনন কারি বিসমিল্লাহ মায়ের জকু কুরি কো আই সাটা ইয়া আন ন কারি এ মিন বি মা বিসমিল্লাহ মায়ের জকু কুরি কো কো নন হামবলে জ বচ্চিতিমো মি আন্ডা সাটা ওন কো বগলে কো ন মি ইয়ানিমো বালা নি কাম গনি ইয়াতো ও জগা কি চাদেলে নাটুগুল নি রংকি ইদেম e dum no min biamo son bay fo dem min biamo kadi bismillah mo don era joko kori ko international bismillah mon bismillah mon gorko la kori don kadi ko kala mi ko ana laadi ker e defte ciutade nam walla mawde andude attoto mi mi lamdo ko kala mi futa wan ana selli sabbe de kisi dam wala e neddo mi hala ni ko jogi da kido fa jogi gagno dum cierno chugalil hala ni no kam dum usman ali jallo hala ni no kam dum o wi la salamata fil nas la rahata fid dunya la budda fil maut min yanato makko cierno cugale mbi mi cierno mi wari ngadana kam du'a mi di ngadana kam nyaabuni alla mbele aduna o fu ana yida kam o yifata ndar to yifata kisi nan wala ina do bokar ko yida da fu andu ana jogi gagno be ana jodi ana mante ana mbi hono ma ala ta won ca gondo cagal su do be ko jaasu ma ala wata ndar to foftere foftere wala ya ne ko yo ngurda meji nay ngura tay aduna samba samba gadi ngurda meji nay ngurda meji nay di tel go tel fusa indi na ma dum ne ko te wala ta ma de asal na mikro ma o ka se ti en jokkat e makko samba gilla do fa do Allah ha ni mu no Allah ho dirifa joni mi garba mi do ga wana dali be sanne sanne waram bi yaltina kassetaaji melga mamadou hafsatu jallo en e mamadou demba jallo en melina kam hikka yero ko akari sawo en jibril rasim baydi ahmadi makam en mamad den de melga murtan en shirif ahmadi cierno amadou umar ahmadi makam en suka bi jokon do hurbe gacce soy be gacce suddi be kudi gadjal leji nyaagunde allah be rimbe be tonata kulata melga mali e melga murtan benedi kam en der adunya o kaseta nyalti ngeni kasamba ana hebi sanne selama ka re selama ka en kali ngun nam mako en bi yum mako aisa ham pam bigete kan ko e pullori hama yaadige be nguri ngurdan bel dam yaadige gila nyande be jibina yontere wote woni hakkune makko nden giggol ana woduno yidi ana woduno holaare ana wodi aadi ana wodi be meeda yeddirde fay subaka goto fa nyande be noto yi joomiraade fa ñende silama ñende pullori galo hawa jimi e yanande makko ana waya omo wiya hande jaadiido jewtidiido pewjidiido hande daani pullo mo daano daaki gacci ñama kala en ñaago to hande pullo o daani ke mo joge mo waya yanande omo manta dimo makko o omo wiya o do dimo gilla ni de makko min gondi so ndewmi e makko o andinay kam ko mi dimaaji gilla min e makko min gondi subaka goto o nelaani kan e suka debbo njaahilaagal ndeen njaahilaagu heewa sanen ndeen fayso suka jokolle waɗi fa ñaaƴana suka debbo o wertanto daago joodo gorko o werta ga daago joodo e be nyaama haala e be nguudoro jaleede faanaangi nge fuda fay goto yottata ko goddo o fay goto andata ko goddo dum non on paami ko salminaango kokko riko salminaango kokko riko non firti
ko yewtere hesere ne ganduɗa eɗen jogori wadde ɗum so Allah jaɓi yontere fof laawol gotol e laawol holko woni salminago kokoriko kokoriko salminta ko bandiramum gendiyankoɓe dariɓe jamma e ñalawma daraniɓe ɓamtare ɓam daraniɓe gandal ɗaminire ko nawtirta leydi yeeso ɗaminiɓe potal nunɗal ɗaminiɓe kadi wawde rendinde ɓesguji mumen fof wonta neɗɗo goto tawa ala gañamtumagu ala haareji ala dukkoji saabu kokori ko ene yanana ene ɗamini ene andi renduɓe laawol kewani habde haade ɗoɓe payiɗo fof ko kamɓe fof koye mbadi gotiri koye miijo woota mi sikkani so tawi eɓe poti jogade caɗele hakkude mabɓe e koye mabɓe beele goto mabɓe fof dañde caɗele ɗe ganduɗa ene mbawi addande goɗɗo on tampere ɗum ɗo noon min gandi ɗon kokori koko salminago salminago firti ko yo kisal wone moon yo jaam wone moon min gadda ɗon komin jogui gadda noon min ko jogui ɗon leñol ngol naftoro ɗum noon kokori ko salminago mum ko salminago leñol ko salminago wawde lomtade kala yewtere nde arani kokori ko waɗa ɗon salminago ƴefta nde ɗon yewtere walla ƴeftita toɓɓere walla wooda gaddaɗo keeso tawa ene wawi ɓeydude hen ballal mum kokori ko kone yiya sernaɓe ene yurno anduɓe gendiyankoɓe tarihiyankoɓe hanki wurnoɓe e wurɓe eɓe ganduɗa ha hande ene mbawi addude e leñol e ko nafata ɗumen ko wallata ɗumen ɗum noon kokori ko yewtere nde ganduɗa hay goto jeeya kono ko kokori ko jeeyi ɗum ene salminira ɗum bandiramum bandiramum ne kadi ne calmini ɗum kokori ko noddinago kokori ko wullago kokori ko daande leñol kokori ko jabtoto ko kala konguɗi mbiɗi gasata wonata en mbawa yahata en dendata firtoto ɗum ɗo wona gonga kokori ko ne jogani ɗum jaabol ne jogani ɗum pellital jogani ɗum muñal ne jogani ɗum jettinade jogani ɗum sirginade en jogani ɗum weltare en jogani ɗum coftal gam andude kokori ko way kono o tufde ni tufde nde ganduɗa hunde fof ne wawi arde yara hen ewa neɗɗo ne wawi yarde hen jawdi ne wawi yarde hen eko wona jawdi fof ne wawi yarde hen ɗum noon emin mbiya kala garɗo e kokori ko emin mbiya ɗum bisimilla muɗum e radio kokori ko international ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko min ginno addande on e kokori ko hay sanno en ɓoccitimo seeɗa ma en duttiɗen joni joni so Allah jaaɓi ay saaha bambi kañum ne jibin ɓiɗɗo gorko on indira suli mana yero eredade o won silama ka arɓa yontere fali hakkude mabɓe nde wonno oga woni jimo oto yo jimajo ɓe totti aɓe mbi silama ka woni ɓiɗɗo afo ɓe gatti wiye tan ko funeɓe aysan bamɓe e ley machina ɓe jibina mawɓe machina ana teskori mono bali jawara ana immotono segu e dow yamiroro damu so jara o wara kekey o nanga lenko nden sigulañino machine silama ka arɓa etti laamu so molo bali jawara en gari segu rendina jaw machine rendina jawdi hokka ɓeɓe mbiya ɗum janggal fuutane ɗum fubbal nden ɓe gari ɗon subaka goto gorko mawɗo goto ana wi e je jara gorko mawɗo bamaranke ana tuugi malfal mum ɗum woni fetel mum omo wakki mbalaaru omo wuufi boygal ana suurta omo dari sera worɓe mawɓe fulɓe o soofa o yii silamaka arɗo baabiraɗo o waddiɓe batu mawɓe eɓe jooɗi kamɓe sukaaɓe ɓe eɓe pija peecu iwi dow peecu o juri e tiinde silamaka gorko mawɗo o yii worɓe mawɓe fulɓe jooɗi ɓe ɗon ɓe yii seeɗa fuu gorko mawɗo bamaranki o ana miijo no peecu o jurori e tiinde silama kani yaama o woya joni joni yaama joni joni o woya o woyali fa peecu o haari ƴiiƴam feɗɗiti saami e leydi eyi sukaaɓe ɓe e mawɓe ɓe fuu keɓɓiti mbi yero eradande peecu waɗi ɓiya o o dogani sugo o tawi peecu o saami ɗo mawɓe machina puɗɗi tawi kaade cuusal silama ka arɗo silama ka ɗo ɓiɓɓe bamarankoɓe machina puɗɗi tawi kaade cuusal silama ka arɗo silama ka seydi kangi hunde fuu komi haranalima e kasidi maɗa samba sada kangi fuu andami wawa saabi de alhamdulillah rabbil alamina a wona dimo mo mbimami mo min mbiyanami oddu heddo ko ɗum ndu ana waɗa konkon
Samba dari hebi dawdo warti hebi jawdo to jodi magalle bamu hebi patrona Samba sada dangi nan bawdi garba ha garba no dama bibbe ribbe fulbe gacce suube nacce ono Hamidi Amadou Abdul mo sangi lo bali en Abdurrahman Modi Jayen Al Hasan Maliken bobosi sukabe to kol wonde Boubacar Amadou farana si porte Salif Mahmoud Tafsir Alpha Saidou mun dendo len Salif Saawu mun dendo len yero atumani demba Boubacar Hasan Malik yero demba en sukabe to kol hulbe gacce suube nacce suuti do kuri gajale nyaabu nalla mami inda dum en barkatu mi halama en biino neddo ngurnde meji nay ngurta wurata adna so timmi ngurndam nay bamtan amaayisam hala ngurndam gwatam kambam ngurndam gwatam dam ka awal ngurndam gwatam ka arawal ngurndam gwatam dam ka baajel leedi ka hen gotel furngel neddi indir maada atikkat so neddo hucciti e maada wi an kambam ba atikande kasa neddo wonali babba galle hebaali sabum sa fini subak anati buro asoji galle amadi hen debbo ajibini chukoloy so fini subaka jaha gaddo ya maro sa waddi maro tan ye ba gawri gasi nyande gadda gawri wi'e koltu wala sa waddi koltu wi'a chogu sabunde sa waddi sabunde wi'e chogu nebam sa wi'a ba chogu nebam wi'a pade tagi so a waddi chogu pade wi'e koltu wala be mbiya hokkam ko jangi royam mi be mbiya hokkam chogu bombom be mbiya ba so adam abiyoel togetel be mbiya ba so adam negeso ada rondo ada wadda tan dum do ana yaltide a foftata a pada a hawrata a wallahi bandirabe hertobe radio kokoriko international salminango radio kokoriko international no mbirden ni ko tan ko ko sawru gumba ende waawi lomtaade kala garbo inshallah bingel lenyol sadel demi eftam inshallah taala hala ka kadi law dum do indicative o moji leddi non ko yewtren jogo dem wad donde ba yidi goto mon fof wad hen participer tigirigirigirigi ko dum non wanno mi ni eftude ndudo hoddu hande bele goto men fone dañ hen do timtini ha mbaawen yewtude e yewtere nde non bandirawi teddube seylabi hediibe kokuri ko international e min bi on tan kadi bismillah modon e jewte modon yewtere nde ganda ko radio ngo adde non e odo alet inshallah taala bismillah mon ni wala ki won e modon mo micro mum uddaaki yo tinno udda micro mudum tinno tinno bel e ba famandirde e dedo yewtere joni joni bismillah bandirabe allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa salli wa ala alihi wa sahbihi wa sallam chakal yo tudi allah ju de rasul bil haqq badjo amina ko woni la sian ko en biya bismillah musid meden cheno bilal giro kanko do nati bogol gol kanko e bamu gelaaji Abu Sadio boccinodo jonjono kanko ne kado nati e bingel lenyol min beltimo e indicative maada Harouna Mamadou Diallo bismillah ay sarnya to e bogol he e cheerno Aliou Ba cheerno Djibidia min bi on bismillah radio kokori ko jonnde jona ko do e kanko ma dile ngani si lu ko en wiye ri santol ko li jani lu jonnde agoram dum non bandirabe teddube yewtere ko ni sifori en goto men fo do woni do won ko fawi e do hore mum teddeni mawndi ene fawi e do hore mum teddeni non so en kala teddeni aduna warande neddo ko teddeni galle goto men fof en yidi wonde goto men fof en yidi firtude
goto min fof en yidi dañde so jang.